أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكسف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وصلاة ربي والسلام عليه. ثم عما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحوار السنية والصوفية، نحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أي بندرة بيتقال يفترال جول ده نلا من محمد صلى الله عليه وسلم. En calmini dendangal mo tongode musseñido, en ñaagima fofen kadi yaafuya. Eywa, bismillahir rahmanir rahim. Eden naatana golle hande woni kodo men ko Oustaz Mahmoud Abdoul Dem. Oustaz Mahmoud Abdoul Dem woni kodo men hande yewtere men émission min biyeteɗo wa amma be ni'amati rabbika fahaddis. Eywa, amma be ni'amati rabbika fahaddis noon ɓuri handude o émission fof mbeɗa sikki ko julɗo, par ce que neema mo Allah hokki julɗo mbeɗa sikki ala mo hokki o goɗɗo mo hokki o neema. Neema wonde julɗo, neema wonde sunniyanke. Ɗum noon en mbiya so tawi oustade ko mustaid, en mbiya bisimilla makko, bisimilla makko, bisimilla makko. Eyyi, bisimilla makko. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Saniyan, en calmini dentangal fo lawol ɗimmol e mbadi kuuɓal. Eyyi, eɗen mbiya oustad so tawi ko mustaid, bisimilla makko. Eyyi, bisimilla makko, bisimilla makko. Ene wayno waktu o yoni. Bisimilla oustad Seyd Dem, a bismama. Bisimilla ma, galle galle ma, bisimilla. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جهد به وكفر، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أيها الإخوة الكرام، أحييكم بتحية الإسلام وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهل هذه المجموعة bandiraɓe sagaliyetud Allah e julde annabi sallallahu alayhi wa sallam. Mi salmini fof mi ɗaccani hay goto gilay tan mo ganduɗa o ardirɓe golle oɗo galle hiwaro sunniya wo sofiya e dendangal mo tongode mum tongiɗo debbo e gorko sukaye mawɗo almuudo hen e ceerno hen fof calminama. Salminagol islam mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ewo ɗum noon ceerno Abou mi wima mba, wima mba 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 seydi sow mi salminima. Assalamu aleykum wa rahmatullahi lawol gongol ceerno Abou. Ewa, mi jaabima o jomma gadano ode, kono mi annda so tawi jaabol ngol yettima toon, yettima ga am ga kam. Ewa, mi annda noon no gorɗon toon, fadmi tan koye ewa o jomma gon. Mi salminima. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hayyallah cheikhul karim. Eyyi Seydi Dem, min calmitamama, min juurimama. نحن أيضا نقول لك وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فجرة الشيخ أي أستاذ أدبية بسم الله ما إدنت له نمبر نومي أدني. أي أول شيء إلى نام ده على نام ده هولي أستاذ محمود دم. أستاذ محمود دم هولي كنوم. أي هول تو أستاذ جيا هول تو يي أدنى. أي هول دينو يي أدنى. مكون نام ده الغدنا لحد من نارن ده قول moni oustaz Mahmoud Dem holto yi aduna, hol nokku mo yi aduna, e hol hitande o yi aduna, e hol nokku mo ini torto. Ay barakallahu fikum. Saniyan, sen dañi kadi oustaz mbaɗen vocaluji ɗi mbasa juddi tawno réseau zone amen gaano woni faible seeɗa. Eyyi, ojoji ma ɗiɗi fof ngari, kono réseau o gaano woni faible seeɗa. Mbasen juutnude ɗum tan pour ojoji ɗi jawa télé chargede inchallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ceerno Abou, machallah, mi wima mba mba machallah tabarakallah. Ɗum noon namdal mangal oɗo biyeteɗo Mahmoud Abdoul Dem
indi ma ko ko Mahmoud non ba ma ko indi limo yimma ko non wima ko Samba Samba o ko Samba Jeynep Mahmoud Abdullah o jeya ko wuro na wiye babaabe kono o jibina ko wuro na wiye Abdallah Jeri nde wonno yimma ba ma ko ko ton wonno ko ton ni lili on watindi maide eta nam gorko jibinda baba ma kanko watindi o wisna o salbal kanko jeya ko mbumba kono non ewa dum wonno ko Abdallah Jeri nde wonno mo jibi dum payndal ewa ko don woni ewa babam non wiimi ko Mamoudou ni jibinaami de nenam wiimi Samba Jeynep tagal ummaade min Abdallah Jeri non tagal maayde salbal mi ngarti abdo bababe ewa babam kam bamu yawo jeya ko baba ko yimo moni Abdallah Jeri na juma rawu resanoma don ewa jon non ɗum ko hitande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe joyi e jeetati no ko wiyete 58 ko ewa min ɓurno wonde noon ko Dakar Dakar mi wonno babam toon liborno min gartanno tan Fouta ewa ko min pattumi haqqille ko kam ewa natmi jande ko ɗo babaɓe ɗo ewa gummade nde natmi jande haa ɗo jaara hen ɗo ankadi min duttaaki Abdallah Jeri ewa gassi ko ɗon tan ankadi gonmi ɗon ndiidanaami ba tagal ɗum ɗoon jangdam nde noon kam fof kam woni ko Dakar Dakar ɗon ndenguni machallahu ceerno Abou wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu oustaz Seydi Déme a weltanama haa no moƴƴi eywa naamdal ɗimmal oustaz holto janngi hol janngene oustaz janngi mbele oustaz janngi ko Qur'an mbele oustaz janngi ko français mbele oustaz ko arabivan walla oustaz ko francisan walla oustaz ko pulaariyanke eyi ɗum ko naamdal ɗimmal naamdal gonngal oustaz holto jooɗi e oɗo saha e holko woni meccal mum eywa barakallahu fik assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu alhiwar sunniwa soufia en calmini dental ngal fo e kuuɓal eywa oustaz soal ahar gadoraɗo namdeɗe ɗo amin namdo mbele oustaz ko sunniyanke walla ko suufiyanke oustaz ko sunniyanke walla ko suufiyanke so tawi ko sunniyanke holko addanimo jaggude sunna eɗen gandi kam o tawani ɗum so tawi ko suufiyanke holko addanimo wonde suufiyanke hol dalilu mo jogi e suufiyankagal ngal ɗo namdal eɗen pawno ɗum ɗo oustaz inchallahu taala barakallahu fi jami assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ceerno Abou wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh namdal nangal wallahi oɗo biyeteɗo Mamoudou Abdoul Déme Dakar o janngi e sernaɓe yonde ɗum ɗo noon fawi koyeko wiyete zourouf ko condition ngaji ngurdam e on saaha nden wonande jinnaɗam o haɗa makko dañde liggey ewa haa o dañi galle ewa min gonno tan koye luwayru kono luugol nokku ewa min ko ɗino nokku no wiye angal mus ɗon kam mi taskaki janngudemi ewa nde min jehi haa angal mus fumi min tawi nimsat toon mi heɓinaade e ceerno mi jiri inde ceerno o nden nde wonno cuhaako ina mbaɗa famɗi seeɗ eywa nde min jehi leegal ne wiye CFA ɗo fijin ɗo ɗon mi janngi ɗon e ceerno boron wiye ceerno Sada caggal ɗum ɗon ummimi ɗon min nde babam soodi galle nde min koɗoyi gon mboɗo yaha nokku goɗɗuɗo to ceerno Demba ewa caggal ɗum ɗon ummimi ceerno Demba o faami ko ceerno Mbaalo on jeeho kasmas koye muɗum ni timminmi alluwal astahfirullah ceerno haruna ɗon koye jama ceerno haruna o koye muɗum ummimi qur'an tan jangintuno ewa mboɗo yiya e laawol he ceerno Mbaalo nan ɗon ene janngina sukaaɓe ene jannga kadi ene jannga heen kadi ewa ko wiyete wonde saria ko fikru e woni
kadi gondam kadi nangi kadi yow yow naati dum do ne kadi de wono kadi na da wari alwal am kadi ko simore nyamuro da han nangira nyanga ha e wa jono mi renani non mi renani mi dañi sura han ko mi renani e wa ma sha Allah sura ko honi mawde do gallana do mi hebi ni warane de hen gaadi wala mawlud hawes e wa dum do ne waron sura tawam tawam go ho e wa ya hamul ya Musa Ahmad on waddum ore ni medum ne ko sinna me habur e wo tagal dum don non ko den non kaab mi hankati o do kirlo kirlo e dangi defte sharia de eterno baro angal mi defte ni khalid tahdari asma bi wa muqaddimatu izzati bi shahada misbahu salik khalid an ka tawmi habi tari mi yiji wa de dem on gar ko den non e baali jimi tam dule mabbas wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh kerna abu min e fete ko mara hiluji e wo tolnoji din dirtimi dirtimi tawa ko wasde wonde ay hone min ko e tawde tijaniya wona no tijaniyanke e wo mi wona no kadi sunniyan hay diniya gen diniyanke ni e wo tan timudo taw ko birhede wonde ko example her mi wona no dum e wonno don ina wadi hala seeda de wonno babam de wono Dakar nde ha retreat ko 1978 mi nahmi école Dakar do ko 77 narmi madrasa sabu won ko jinnomi jiptude tan e wa sababu ne mi anda du wawa andude qur'ana ko addanta gaga gadi yidde halde abu angar mi nana mere ko ceran wi bismillah na ko inda Allah arrahman na ko inda Allah kono adanta jom wawde dem ngal wa adanta jom wawde nahu so wana wona tolno da tan ne wa jaha addemu ya ajaru ay dun ala sa dayni kadi wa wana ka do e wa hankano garnam ne fedi ne wono hadi wa ko mi neddo kadi mo ganda kadi ko mi amator cinema gonnon amator cinema ma wadum wonon e wa cinema kadi Allah wali kadi ko wadi mi kadi ko mi dessinateur wara dessin tuno tan sababu dessin ko tan adan ni kam ni ha cinema ji gono di pikindi ala her man jaban ni ara seminar tari ko fote ko dessin na ha joni mo rawai e wa indin badi ma e wa mi di andude min film mo no ko film end wada ko bindi arab di wara wonde so ko gorto ni wi harun jog on ko arab tan jangar ay dara ada ay dara wara nan han ni ne fero dum ni non mi ko mi buran yanke mo anda ko so wana ko masa wuran yanke wi ngonda anda so wona ko masa ma wada i tan wala u wala a so dum ala awa wadar hen tan ha jita ko farta wonde don taw bindi ni la men dum don ina jeya adani mi e wa reto de yidi jangudo de ma jangu mi e wa lebbi nayi banni jaade me wadi yebu certificat nan Allah wali nan ko mi don 78 mo tag mutan dayen tagal andi mo de ko mutan nati jangu ya ga arab ngari mi gappani fala mi boyani nela nami kadi yomi art Dakar war lomto baba lomti mi gamo babam heba mi lomti mo dum don heba kabbi kaato men tay fot lakki xame galle woni hen mo halfini galle ko mi ñefa ko baba mo madu yalla yomu dum yakol heba an kadi heba sura ala kaaji tayo ala ara woni Dakar wa ma adraka ma Dakar e ko woni Dakar yon tande Dakar gondi mo tan ko elewaj legal am fo ala almudo sona elewaj me min tan umar ho yam jom ya buran ewa papko gadi do bondo tan wiire tan ewa gasi tan kadi ko ben tan yimbe mon net wodi ewa ala wadi mi payi arab mi ari gayana mi yam yami rutu Dakar ko digane mi lutti mo babam ewa hangari galle woni tan ewa mo dalla o galanteji tan dum non jali e ko bonni digewa e wa tagal non e do de ligio boni de non woni an kadi gartu mi ga hadi ko moto ni dayani do fori jan e ma sha Allah pa mi arab pa mo mi hen e o mi sharani ha hande ko ilo re jangne mo mi arab ni ma sha Allah sunna non e wa nani mi hen ko tagal andu de mi wande e wa mi na hino
esuufi ani hono laawol tijaaniya ni ngartumi fuutande hadama arde mo ruttade mo tan ngadumima ko fuuta ni ngadumi fuuta ndewi tawmi ko almuɓe almuɓe ɓe ngannduɗa ko tijaani en koɓe meɓe fedda men less fedda men fof ko liggotooɓe meɓe fof ngoni waɗi wonde ladde gonimi ko almuɓe meɓe fof ko wirdoɓe ɗum ɗon naani kam wirdu hami hisa e bange feloje e fannande nde allah yi waɗimi ewo haa ɓoymi ñiɓmi seeɗa baabaɓe hade umma toon woni han kadi ewo fellirmi o hollude wonde mi ɓoorima mi yalti laawo ngo min nanno hen mi yalti joni komi sunni hen ko sunna to woni gonga ewo détail ji muɗum noon ene heewi ewo wawa hedde e bande vidéo woni tan ɗum gaccumi caggal andudemi tan defte jangumi ɗe foof mi yiyani hen laawol ngo defte ɗe fof kara fo ala dewi allah ewo gandini kam dewi allah mbimin gila ɗo tan ewo puddimi ɗumen de saha noon deftere kadi laha dari nde wonko ɓennunomi awwalu ma yajibu alal mukallafi ko tashihu imanihi tashihu imanihi ceernamen fuurankoɓe bittor tan ɓenna tawa noon ko haala mawka sellitinde limanagal muɗum ɗo mboɗo ronkuno famde ɗum ko caggal nde jaami hewa ha gellitimi e defte ahlu sunna wal jamaa ko nden jiimi wonde aha ndefe imanu billahi bonaraɗa adorino ko on kadi woni ko on tigi woni so tawi a yeehi an ala bonɗo ceerno ma so wona bama tan umo sara juula ceerno ma jangintama ɗum ewa ko nande hen ƴewata dina ala an nguɗo juulo mumbata oɗo dina mo ganduɗa dow mum holko woni kanko hol kanko hol lasdi makko holko ari hen holko ɓuuri mawdude makko tawmi ko tawhiɗo noon ɓayde woni noon enen birto tan ɓennen tan ko ummo juul tan ewa korko ara tan mbiya hoori gasi jaaha ha juuyi maɗa ko mbaɗata ka mbaɗowa tan a wonɗaka ko heddi tawmi noon iman billahi o tawhiido o tawhiido o woni ko fof kañum woni dini ewa nde ko kitabe al ahdari awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi a yiyata ceerno goto ina firanma ko fate tashihu imanihi ɓenna tan ille ko hay hunde joni noon ɗum ɗo ne woni sababu mawɗo gaddanɗomi min hawlade faade sunna kadi mi yiyano ɗum e defte keddiɗe ɗe foof lahdari en asmawi en risala en mo gadmata isiet en misbahu salik en ala hen fof ɗo adda e bange wirdu gasi ɗum ɗo ene jeeya ko ɓurtiide ko nannimi min e sunna hayso woni komi takkuɗo hoore mum hen mi wona sunni enke pir pir labaɗo kono kam koɗon jimmi wonde waaleykum assalam wa rahmatullah wa barakatu oustage min nani min paami a weltanama kadi eyyi mbeɗa yiiɗi andude oustage holko woni liggey mum joni holto oustage jooɗi waɗino namdal ngal naani kono a suwarde hen holto oustage woni e holto oustage jooɗi eyyi holko woni liggey makko holko dillirta e dow mum oɗo saaha mo gonɗen joni barakallahu fik ceerno abou seydi sow mi salminima e noon namdal ngal ɗo wallahi joni machallah ko min gila nde ummimi e palah tan ewa allah waɗi mbattumi ko jangginde woɗi bandamen goto korija men ene ummi arabe saudite owon woni gadiɗo nawdemi ittimi ɗo naksapt ewa tawa hen kadi min kadi mi sohli kalis kadi won hunde nde puɗɗimi famde e bangge ewa ɗo arabia o ko cohlunomi ko ewa joni noon ɓayde ko neɗɗo so tawi ewa a wawi andude ko dina ma ko yamir ma an kadi gurdam aduna kam koko wurete ewa oɗo ari ko jiɗɗo wadde école to wuura amen to ƴettimi ɗo hen kañum waɗimi pasan nayimi waɗimi école hen gonmi hen o école kadi ewa woni ɗon duuɓi tati ewa caggal ɗum o natti kadi marsude woni gartumi ga en allah waɗi kadi ewa gonmi kadi dumuno seeɗa allah waɗi mbattumi jangguinde e école aji he saabu oɗo wiyeteɗo Oumar Ba wi Alhaji Mamoudou Ba ewa mi ari makko tan kollu mamo mi jangguiɗoon tawa emin jewta machallah woni wiidemi wonde ande am machallah woni cohlima e école ami mbima joni kam borono élage uma toon jangguintimi joni noon ewa koko wiya wonde neɗɗo yo addu seedentagal ewa mboɗo yiɗ dañde seedentagal mi jangui école fo yaɗa an kay an sa sohli seedentagal a dañat komin waɗantuma seedentagal min jaadi
ubbahmako onayimu ha tafrasin tono tottimi ewa seedantagal tan wi oɗen tampo makko ewa jiide hankkadi mi jaami dañi hankkadi autorisation jangguindi ewa ɗo kadi nafsotɗo kadi ko ɗo gomi nafsotto mi jangguini école aji tati école gadano o wiyete ko Saydou Nourou ɗimmo o wiyete ko Eladji Oumar joni noon ma joni duuɓi sappo e jeenayyi borno école ne wiye Cheikh Moussa directeur école wiyete ko Ismaila Ba to Tofa Madi ewa ɗon tan machallah ko ɗon boni machallah mi ɓoyi ɗon ewa joni mbiyami koye yirloɓe école o ewa machallah koni wayi joɗimi noon ko nafsotɗo hen gallam ko ɗo woni mbaɗon koɗi nokkoni wiye Basra e machallah sara stade Basra ko ɗon boni. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Oustaz Mahmoud Dem Seyd Dem a weltanama min nani haalaka tigi rigui. Eyyi soal akhar, eɗen gandi rendo men hande 80% walla ga an kam saaha nde gonɗa tijaniyangui nde walla saaha mo guurɗa o saahaji ɓennuɗi ɗi ewa eɗen gandi dental ngal no wayi société men no wayi hewde tijaniyankoɓe so neɗɗo wona tijaniyankoɓe no wayata faaɗede e nder mabɓe e an kadi mbeɗa anduma eywa mbeɗa andi a ala luural hakkude ma e koreji ma a ala caɗele hakkude ma e koreji ma te a wonani koɓe goni ko e ɗum joni an holno dañirɗa oɗo tawfik holno Allah hokkirma oɗo tawfik an holno dañirɗa oɗo tawfik eyyi wondema e rendo ngo ganduɗa ko rendo wango no rendo men goni a wonani koɓe goni ko te a jiɓodirani e mabɓe a weñodirani e mabɓe eyyi mbeɗe yinno famminede ɗon seeɗa barakallahu fik. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ceerno Abou Seydi Sow mi salminima kadi e ngal ɗon namdal mawgal. Wallahi ay min nden nde gonmi tijani hen kadi e hoore mum nde narmi hen nde yiwon wonde namnimi hen ko hulde peloji sababude ara liggotono ara neldan way foof joni noon liggey boni arti e galle ka fawre ala ko mballita so wona wiyede tan watta ñama ñama kadi wonti kadi ewa almuɓe ɓe gonduɗaɓe goto hen foof so tawi on gotti on ñalli galle moɗon on gottima gayni fotos tous parfo noddinama tan jiyatama ko salli gaji tan kadi so juuɗi gayni kadi o garti kadi yimene jooɗo kadi ko juuti seeɗa goto hen fof no nanangi kuris muɗum takko sano kadi sowno aljuma ni ndima wadde nana jaaha asrul jumati keddoɗa ɗon e gati eywa hankkadi kadi alaɗo faaɗa banggue goɗɗo kadi hankkadi eywa daaɗe mboɗo nano daaɗe ay kaare no mbayi ay tiiɗe no mbayi jalbude machallah hay ɗo neɗɗo so tawi neɗɗo wirde wonaɗo sara e neɗɗo hankkadi remante tan ko woni nde ganduɗa mimi yiyan ɗum ewa nde ɓoyno tan woni mbimi babam ewa ɗum noon wadde mimboɗo yiɗi namoɗo ɗum ɗo noon ko hankkadi ha peloje ɗe darto tan peloje ɗe nde dartinde mi mboɗo andi mi yiwan woma adraka ma dakar dakar eko woni dakar ko fof ina buujo linni no fewi no fewi min ala fof ɗumeɗe wani e sukaga e cukagu o wonɓe teeru dakar kala ko sukalelni ne waɗa kala ko élève ne waɗa mbaɗa waɗa minen mbaddata ewa kala kono ko sukana ina ñaaƴira mboɗo ñaaƴira ɗum kadi ha teyti noon ne mbatimi liggade nde huunde foof mboɗo waɗa ko dañi hene ko harmi hen foof kono noon bande dewle gorol ɗum ɗon jeeyaka min e programme am jeeyaka e programme am jeeyno e programme am jeemi koko farde bange simmiji façon simmi fof mi simmi jarameji eko nandi hen kono noon bakka tan mo ganduɗa ko minen neɗɗo goɗɗo jotodirta ɗum tawa ko wayno debbo ni ina wawi wiide toɓɓe hene ko nandi hen tawa ɗum ɗon wonde ko bernam ɗen ñawi ɗum ñawi hen ha ɓurti jiɗami yi kadi ayaji ɓurano kadi peeñɗe kadi kaaloje ko fate ɗum ewa joni noon ne gartumi fuuta nde almuɓe ɓe gonɗumi ɓe ɓen koɓe ruhu banu nahar ande wa mojrimul ley koɓe
labbeji ngeloma ngeloma ko be jiyabe Allah mo jama soari non ko be bandiji buddi bonde ko be boyeb ko be salab be salab mi hen peji ha wani les jama o ko naati yaltu suhu gol ko e suhu debbo almodo buddo hen wonde almodo fof ewa gasi min taw mor jingi fof mor wesi betanteram sabe ciwi kaas be ngadde hen kaas mi yar dum don koy sahaba o nangobi lawol gol ne barnam fiddi e hen ewa mi fini tan subaka goto fini ngol mi subaka ngay num ketumi kurusam ewa njarmi kaas ar hay tan ketumi mias banme hono moron jogi kurus tanum kerno njay kerno njay ba wira do ko wali yu ala lidi baba do tani tanda dal makko ngi kerno hamid on ko dam les ndemina ko min desani jamma ko boyru maw ndem hubbi tan o yetti li tan o bani o torti ki are makko ran wi kam o ni jum makko kurus makko mo dilli an kam dum ko ni mar mom jokti mom yo mo ande o do hon o wari ni mala ko fi jum makko yetti mala be o mala o ma hepa ko gani akam sama jana ni han dum do kon dum do holdu o sama ni ara bidara ara simo mi mi ko hatto o nawdu dum wi do fay e simme fay ay hunda la honi o ya bori mo bi mo ngari borat mi mbata wi do e wadena de wa fawahis iliyada ha wala tagabur fawahis ma zahara minha wa ma batan wala tagrabu zina watade zina ina diwa nadu desu ka debbo na tan sur ni buru hay gota la tan on tan dido ngon ton dum do o itaba bori mo bi ma na kono ngadi borat dayo zabi ko fi wirdu mo non dum do ko ja ta tan jeme dal tumi en jonon jinna bam ne kanyum en tinni wonde mi woppi wirdu ko wodi bilo mi wonde yiga morosimo yiga morosimo yiga mayo morosimo be ngultini mi bimi ay mi kay mi latti simato kono simme mo haytara mi yama la simme kay wedi ya rabbi ma la dum ko won tan biyan ta on tan biyan non bindi di nga tan bindi lawol tedi jena adan kadi min dokro bi wirdo halan ya ara simme wira ko mo jule waktu para war o yama daga kusam ko tuma kusma won saha goro ma yana don de cheno yunus banda goro na wadda da don tan ewa ni hede o yoni wi ay ngir gumgel tan ngel do bonnon bi baba wi ko fiya sawrulla o yi tama bi mo hodo mo bira gumgel o di baba no njit o famin tama ko ko ngel o wana ngel to bangay dubi o wana ngel to bandu bangay bandu kam kanko burma bangay dubi nan kon gidiran ha vende ko den gibe non baba ko deno gibe na ken yunus kare ko gando kanko dakma dum non so tawi yimɓe na kaala so tawi neɗo annda yo famɗumtu ko haala baba min ko an jibinimi kono min datma min ceerno yunus dadi ya astahfirullah ko mbiɗama ko o wi kama astahfirullah o wi astahfirullah nde min mbayri halde ko fate lawol ƴeewa wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu fadilatu cheikh oustaz Seydou Dem eyyi soal akhar eyyi wittudema ha pamɗa lawol tijani ala fo ɗo jiiɗa ɗum en fotankoɓe gonire hen hande ni eywa an holno jiruɗa hande lawol ngol e holnongol waade sunna lawol ngol hande holnongol waade sunna alirmol sunna dogata o e lawol ngol no alirmo dogata o e sunna mo alirmo sunna dogata o hol yiyande ma hen an hol yiyande ma no sunna dogirta e no laabi ɗi dogirta eyi hol yiyande ma hen beele sunna woni koye ɓeydade laabi ɗi no usto walla ala sunna woni koye ustade laabi ɗi ne ɓeydo eyyi ɗum kadi ko soal mo jinmi tawi aɗa jogani ɗum jawab inchallahu taala barakallahu fik joni noon ko allah addi wasat ko nden kam allah walli yimɓe machallah ko dawana yaari yeeso nden ko ceerno yunus gotol jewatano e dengal ne wonde baroɗe mehe allah waɗi hande machallah hunde sarima
to emin jogino groupaji didi wura men en goto wi'e ko koyle goto wi'e ko yidi yewtere babak joni haa wi'e kewi ɗen ɗiɗi mi meeɗi jolde hen gaddumi ewa lawol Cheikh Diagne gaddumi ɗum wonde ko ɓayde ko mboɗo yiɗi yewtude ɗum yewtude ko faati hen ɓuuri gonde hen ewa nelaɗo Allah ko haali e toɓɓere wootere Allah ko haali hen Cheikh Diagne ko wi hen kadi mi wiya kadi radiallahu anhu waɗmi yewtere nde haa laaɓi kalami tan ko Cheikh wi Cheikh wi Cheikh wi Cheikh wi haa gaynumi tan ewa mi tinnan tan ewa biriɗo ceerno Hamidou tan ceerno Ndiaye o wi kam wonde a kam ɗum ɗo ɗum ɗo wona on ni min ñofni wiye haadi ba wi wonde neɗɗo ko haali fof wonko won daɗɗo ɗum waɗi hen taali ɗum wiima yo min noon waɗani taali de kaɓi ɗo tan ko haala Cheikh e haala Allah haalino ɗa joni holoko haalda hen kañootoma waɗani taali joni ko an fuɗɗi waɗi hen taali dila nden noon ewa kamɓe almuɓe ɓe ewa machallah heddiɓe noon kala hen kaɗɗa yom tan privé wiyam wonde wallahi ko kalta ko gonga kono noon so fewi so fawi groupe to haala ha ɗum ewa machallah min kono witen gurdum kamɓe goto hen fof ne rentimi tan rentimi ñenna kono min so tewi gonga jiɗi hen hen joni kam Allah waɗi radio sunna dañama sunna bababe dañama sunna e suufiya bababe dañama machallah toon wora haala no fewi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ceerno Abou ngal oɗo sual ko sual muhim wallahi addawatu bi hayr bi alfi hayr dawa o woni koye jam dama o dawa o woni koye ɓeydade woni koye yarude yesso bida a o woni koye ñifde anan bida o woni koye ñifde ay yukribuna buyutahum bi aidihim wa aidi lmuminin ay kamɓe yimɓe ahlul bida deftere maɓɓe nde tan deftere maɓɓe nde tan soɓe janggi ɓe goni koye ñifde ñifde lawol ngol so goɗɗo joñimo jeyakaye maɓɓe ɓuuri bonde woni ko ngol woni koye ñifde finde muɗum ko ɗeɗo cente cente yimɓe heɓɓe wonnoɓe tidianiyankoɓe sa ƴeewi groupe aji ɗi ko wonno hen tidianiyanke ina natti wonde tidianiyanke ina faate sunna a wawa wiide ko ni foti joni o holdi neɗɗo ahdu sunna hola neɗɗo yarata yiira sunna ha gayna yalta e sunna ruto e bida way honkono neɗɗo gonnoɗo livre livre ɗirnoɗo ewa ite hoorema liberté ala habba calallah e dande muɗum holo mbaɗa oɗum hay goto ayi oɗo bida so neɗɗo umima makko o wayta tan kono ko nelaɗo wino kono salasun man kunna fihi wajada bihina halawata al iman an yakuna llahu wa rasuluhu ahabu ilayhi mima siwahuma ahabu ilayhi wa an yakraha an yahuda ila al kufri ayɗo foti ayɗo wa an yakraha an yahuda ila al kufri neɗɗo no añita o aña wutare keefiru caggal nde allah dandimo hen kono no añiri wonde weddede jeygol ni ko noon sunni yanke jaltuɗo bida ko noon waya rutiɗa ruttate ina nimsi ni kañum ni ewa ko tardini ɗum ha joni kadi sen ƴeewi tan ewaɗo dumuna ɓettin cakkatiɗo woɗɗani hen haydara ɗo sénégal ɗo tan machallahu ararayimo allah ɓamti ɗon sunna o hakkunde mum bideyankoɓe hayso woni noon jom o ɓeeɗon sunna en jogui tan ko fakko e nder fakkoji sunna so yiɗi kono hanko ahlu sunna wal jama'a ɗum tan gonɗon nde wonno enen kabdiɗo men ko goto ahlu sunna wal jama'a wiyeteɓe hen tablige en e wiyeteɓe hen ndewa ihwane en e ko nandi hen walla wiyeteɗede ibadu en ko fakkoji innitortoɗi sunna mbiyata gone fof wiyata ko sunna so ay ɗin noon ko ɗin tan kaɓete ɗin tan kaɓete ewa joni noon bideyankoji ɗi kadi e felle ɗe fof noɓe mbaɗi sertodi ni fof kadi koɓe kadi koɓe fedde wootere koɓe kaɓe kono noon koye nder maɓɓe ko yaltata e tidianiyankoɓe ko yaltata e mburiɗ en ko yaltata e baye pas en ko yaltata e ñasiyankoɓe ko yaltata e layen en ɗum ɗo fof ina ara ina tawta sunna kono a yiyata e sunna ina ummo ina yaaha ina tawte amen walla so woodi taw ko ƴetta ɗum ɗo ko yettata allah mawde sunna ne yaari yeeso waaleykum assalam wa rahmatullah wa barakatuh oustage salmitama a weltanama ewa radio sunna dañama babaɓe radio sunna e suufiya dañama babaɓe aɗa haala hen kono ha joni est ce que a dañani hen caɗele walla dañani toon caɗele aɗa daña hen caɗele walla a dañani hen caɗele mbar ɗum addananima caɗele hakkude ma e bandel eyyi ɗum ko namda ga dañani hen caɗele hakkude ma e bandel
Masha'Allah Cernabu won caɗele mbino na ngara yam mi fuɗino oɗo wofede ɗon seeɗa ko suka goto ene wiye ceerno Hamidou Diallo ko babanajo omona e gurbaji men ji omona e moɗo sikki ko awa débat religion walla awa isa samitum anni sey an omo wonnoto mi andata tema heddirona joni suka bonɗo nedi on min mbaddi min palpodiri ɗon saabu mi ara ngarmi ɗon gaddumi ɗon dewtewde yewtere wootere mi yewtere nde gaynumi tan adama gaynude ni taw yo o ferima o naati o yi wonde wonno koye ɓojuɗi kiwirta ewa yimɓe teddata mumen ne heɗade e ko nandi hen yomi habbeñino tan ewa gongol kadi ɓeyde jaabimomo mbiyomo a haali gonga wallahi a haali gonga ewa ko noon machallah hunde ko doge doge tan ewa ɗum noon en kani ɗoyna saago dartindemi fof kanko e addugemo toɓɓere haalde ɓuure e laawol Cheikh Diagne ewo wi wonde ko won mawɗo goto nelimo yo yettin ɗum o waɗi heen yewtere ko ɓuri o joji mbannomi ɗi o wino wonde wonno heewirta o dartin tan ƴettumi ɗo rewna fof gaddumi haalaji fatawa ulama ko kaali e oɗo Cheikh Diagne bonanndiji fof ɗi kalno ɗo ɓen rewna fof dewmi ɗon e woodi sukaaɓe pilgiti e ndeer dental hee wona wiide ɗum ɗo so tawi on dartinani ɗum nini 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 woodi kadi wiiɗo alaa kala e moɗon diwotoo ko haali ko yo addu haala tan yo addu dalil yimɓe ɓe fecci nden yimɓe ɓe fecciima ɓe mbi wonde wa ɗum noon waɗde ɓe nanndiri kamɓe commission du gardiiɗo o pilotage o wonde an kadi ko fate baŋnge laabi oto yewte ɗon ko faare baŋnge laabi oto yewte ɗon ngarmi heen kadi mbimi ahan baŋnge laabi mbi ɗon kono noon ko faate baŋnge ziyara so yewtama ɗon mo jogi ko kamɓe ziyara mbaɗo ziyara fof yo waɗ ziyara muɗum kañum hoore mum tawa alaamo tintina e goto hoto ɗum haala ɗoen so tawi haalama ɗo tan mi haala min ni ko holko ziyara holko l'islam haali ziyara ɓe mbiyay hay ziyara fof fof ala hen o joji fatude baŋnge diineji baŋnge laabi e ko nanndi fof ala hen ayi mbimi eɓe jaɓi on groupe ko noon ɗeno geɗe ittata haala haydora haaltake gobaro baŋnge jiɗi so wona kaalo wonde no juurno juulo juuldete e ko nanndi korka no kordete dewa allah ɗe tan ewa gasi goɗɗum ala hen eyi ko ɗon min jara ɓe mbino koy eɓe gofami kono noon haydora nafaani te mborono haala sunna suufi e baaba ɓe o oto haala on kala ko jimmi haadde kala ko mbanmi yente goɗɗe ɗe mboro neɗɗo kon somi waawi fiɗɗo heɗaade heɗo fof ala ko cuuɗami haydora ko gonga tan gomi haa ɗum rabbi ko oni wa aleykum assalam wa rahmatullah wa barakatuh oustage sowal goɗɗo eyi kamɓe tijaniyankoɓe ɓe est ce que aɓe jangga deftere maɓɓe nde tijaniyankoɓe ko ɓuri heen ne waɗi heen ko jannguɓe ne waɗi heen ko annduɓe est ce que ɓen ne jangga deftere nde mbeɗa anndi kam tijaniyankoɓe waawi no anɓe ɓe ngannduɗa ɓeeɗo pinat tan totte kurisaji ɓeeɗo kam janngata deftere nde mbele aɗa miiji neɗɗo jogiiɗo haqqille ina yiɗi moƴƴere neɗɗo jogiiɗo haqqille mum timmuɗo ina yiɗi moƴƴere ina miijo maayde ina yiɗi aljanna ina huli jeyngol ina jiima e dawa yelma aani deftere maɓɓe ndeɗo wiyeteende eko wiyete e mayre ko min e seeɗa mo jiimi e mayre o e seeɗa mo paamme mayre o mbele neɗɗo jogiiɗo haqqille ina huli allah ina miijo jeyngol e aljanna est ce que ina heddo heen so tawi jogiimo humpito e ndeɗo deftere ɗum ɗo ko suwal barakallahu fik waaleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh oustage yo allah reenam reenma reena denndaangal juulɓe yo allah reenma reenami reena denndaangal juulɓe min kaydil adu ewa sowal ahar mbeɗen nana wona yimɓe ne mbiya ina pecca tijjaniyankoɓe wonde jogiiɓe finde naggam e gona juulɓe kala piɓɗo kaja o wona juulɗo kala piɓɗo kaja o wona juulɗo aan ɗum ɗon hol nasiha ma mo joganiɗa heen renndo ngo eyi wone sarɗiyeji tan gonɗe laawol he wonde wiide salatul fatiha laawol gotol ɓuri qur'an en e sibde tan wonde tan haalluji tan ɗi ngamnata ko gonɗi heen ɗi eyi wone hunde annduɓe ne mbiya wonde so neɗɗo fiɓi ɗum ɗo hay juulde caggal mum la e juse
won wiyoɓe noon ala général won généraliste ɓe tan mbi kamɓe fof ɓe gona julɓe an joni hol nasiha ma mo joganiɗa en hen eyyi wonande mbaɗo namo anda haydara no wawata rentorade par ce que saxe huccidde saxe mbiya ɗum ya kafir eɗen gandinaɗo sotallam ko haali hen eyyi donc hol nasiha mo joganiɗa hen dental ngal barakallahu fik. Assalamu aleykum wa rahmatullahi ceerno Abou. Waaleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wallahi ho toɓɓere mawde namdaɗa en min dey peccanmi yimɓe tijaniyankoɓɓe ko pecce nayyi feccere ɓurde mawnude nde nden jengaji e ko mambine ɓe jogui haqqillaji mumen ɓen noon so tawi a hawri hen goto on dañi sababu wawde yewtidde on fof kalantamo haqqille makko tan ene jaɓanamo so tawi a addanimo deftere nde wonande ganduɗo deftere nde so haalnimo jeɗe ɗiɗi omo wawi wiidemo wonde ko kalta ɗo ɗo howna ko kalta ɗo howna ko ɗum ara e deftere nde so tawi komo ganduɗa ko gonga gonga o ina himmi ɗum kaɗo haala ka kalɗa won hoolare joguee maɗa ewa wonira wonde yiiɗade ko kalɗa ɗo ko beele ne woodi ina woodi heɓa yaltiriɓe hen noon ewa jalte lawol ngol ɓen ko jumre tan andano oɗo bone no nayi lawol ngol wonɓe ganduɗa kañumen ewa naati hen ina janggi ina gandi tigui ko woni toon ko kono noon ko Allah fewnata Allah fewnani ɓe e zahir eɓe kolli yimɓeɓe koɓe fewɓe kono kamɓe e baɗini kamɓe koye maɓɓe eɓe jenana ha ne yiwa waɗa nde wo jahadu biha wastayqanataha anfusuhum zulman wa udwan ko ni tan wonɗon ko wela ko belaɗe mehe eɓe gandi ko woni ɗon ko kono nde wonnoɓe naati e gecce he dañalna hen ko adunaɓe jilotono ɓe dañi ɗo lawol ɗo ɓe dañi to dañal ɓe ganduɗa koy tatata noon kadi lawolngol ko haala kadi wonde kala ko jiɗɗa wat kala ko jiɗɗa wat ɗon ɗo aɗa wone lawol ngol aɗa jogui garanti eɓe jawi ɗum ɗo eɓe gonɗini ɗum eɓe gondira ɗum ɓayde eɓe jogui tawilaji ɗi mbaɗata ɗi ceernaɓe mbaɗata eɓe jiyata ɗum ɗo nde wonno kamɓe ɓe gonano ni aslan ni yimɓe diini ni kono noon koɓe dañanno ko ko yinte yonde yoɓe mbiya koɓe diini henkoɓe yoɓe dañ koɓe ko goɗɗo ko neɗɗo mo ganduɗa liggotoɗo wawa dañde ɗum ɗon ɓe jiiɗa kadi iwa ɗum waɗi ina jarani ɗum hunde foof. Soal ahar won mbeɗe heɗo yimɓe ne mbiya wonde yimɓe joom laabi en ɓe won hen mbiyataɓe bidiyankoɓe eywa kamɓe joni batti waɗande sunna o daawa e fawade konguiɗi ɓe kaalata ɗi gamnotako eyi o jojino circula ɗo e réseau sociaux ji he saahani wiya wonde e mo wona tijani yanke waalo julde ha weeta tijani yanke totte ko ɓuuri hewde ko totte hen 90% walla 99% e fawade yimɓeɓe mbiya wonde ɓeɗon joni kamɓe goni koye waɗande ni sunniyankoɓe daawa eywa ɗum ɗon ne hol nasiha ma mo joganiɗa hen dental ngal barakallahu fik. Soal ahar oustage elle oustage meeɗi rewde jangde pular elle oustage ko pular yanke mi meeɗi nande oustage no yima jimi pular eywa no yima hay deftere dikkiri joommoɗo beele oustage no jangui pular walla oustage janggani pular beele oustage koko naati école pular janggui walla ala ko johdu makko tan heeɓi ɗon eyyi ɗum kadi ko soal mo namde jiɗɗen famde oustage inchallahu taala barakallahu fik. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ceerno Abou Seydi Sow mi salminima yo jaam Allah wone maɗa ewa suale mo ganduɗa ko dahum ɓuttom no fewi no fewi ayi Allah wiyene ɓurana wonde ko udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mawidatil hasana wa jadilhum billati hiya ahsan neɗɗo mbaɗɗo asadan la ilaha illallah no wawi waade foof koto wuccute makko kanko innama kanko mbiyama wonde ko pfo walla ko mushrik aɗa wawi haalde wonde mbiyama ande an ɗum ɗo ko kefiru ɗum ɗo ko kefiru ɗum ɗo ko kefiru e an ka kefere wona goto saabu no mbiruɗama ɗum ɗo ko kefiru ni kamono so janggui ɗum ɗon omo wawi huccidde ma o wima ɗum ɗo ko kefiru wonde gollal nagam ngal komal kefiru walla gongal gollal nagam ngal komal sirku kono neɗɗo a wi ha monde ko musrik
wala abihama ko bidi e sabu hetande mo inde de Allah hetanani hay goto inde won ay da Allah hetanno inde e qur'ana be fo ko Allah wino e mum ko tabiri waylaaji jeewa e saaji yo Abu Lahab Abu Lahab ko fuddode l'islam tan Allah wi mo tabbati yada Abu Lahab bin Watab ay joni so tawi hakkile neddo ene waawi wiide wonde Abu Lahab ene wawno fennude qur'ana waara wona l'islam e Muhammadam e ma kala mi fay ma jafula mi fay mi jum tan mi wallahi ko gadda ho gonga mo en fanata ay so nati den hodi mi badde hay sumara tabar yada te Allah huda ko kadi gasna kadi dum wodi Allah tataha ko yim Allah so to ti mane do tan ay fir'aun en be do de wonno ko hagi ga tigi tigi ko kalki dum wodi Allah hara hara mabbe namuru de ne wonande kono non ay seydu mo haali inde mum wona on bangi ko bangi ko wayji ko ho ko sifaji tan Allah hala بارك الله فيك وأحسن الله إليك أستاذ سؤال آخر منني موضع غور غندنا حالا ووي كلا هوند بامتو هوند كو سوكابي بورتا هين هيود كلا هوند يارو رياسو نجوغر بامتا ده كو سوكابي بورتا هين هيود كلا هوند نيفور روبتو هوند ساقال نجوغر نيفت كو موضع بورتا هين هيود دليل مودم كو نالا سلام نالان ده ايوا بوري هيود كو غوم نمو كو سوكابي ei fedde makko tan fay les hebbe mo dowbe fof ba makko en walla poro keccido mo fof hewbe hen ko burno hen hewde ko salibe e dum don e hol nasiha mo joganida hen hiwar sunni wa sufiya hol nasiha mo dokkata hen yimbe be e o do fahamu mo mawdo o haaji e wonde hunde sono jogori bamtaade sono yaha yeso no jogori bamtaade ko sukaabe burata hen hewde hunde sono jogori nifti rutto caggal ko mawdo burata hen hewde holno jiruɗa sunna hannde beele ko sukaɓe ɓuuri hen hewde walla ko mawɓe ɓuuri hen hewde ewa laabi suufiyanko ƴiiɗo ko mawɓe ɓuuri hen hewde walla ko sukaɓe ɓuuri hen hewde ɗum ɗo ko sowal ahsanallahu ileykum joni noon enen ɓe kalda hen ɗoɓe foof sen ƴeewi tan wonde naafigue ko Allah haali mum kono hulɓini innal munafiqui na fi daradjil asfal minan nar ɓe ɓuuri woɗɗoyde ni to jogori jooɗade e nder jeygol te jeeya koye nder julɗo te ne laaro ene joginoo doggol mo ngannduɗa ɓe o haranno o zeyfata ibnul yamani yo winndemo doggol ngol doggol ɓuri capanɗe jeyɗiɗo neɗɗo taw ko onaafiki ɗum wayi adande sahabaɓe gon hen fof en moɗotno Allah wonde naafiki kono ayi ɗum waɗi toɗɗaade wodani ayi ne laaro ɓe o toddunoɓe ɓen maayi ko naafikeji kono noon o wiyani hay yo sakti sabu so sattino ɗum tan ndewo sahabaɓe ɓe kono mbara ɓe won hen ni wiyanoɓe ni mbare ni nelaɗo wiyaɗa jogaraɓe nanede wonde Muhammadou nana wara sahabaɓe muɗum ayi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ceerno Abu wallahi ko namdal catngal jabade mawɗo ko haalɗo ko ko hunde ngannda ko teskinde wonde tarik ne semmina ɗum nelaɗo ko ɓurno hewde ko jogo wonno e muɗum ko sukaɓe ne wonno kadi ko sukaɓe kadi mbaawi tambaade ko faate wone baɗɗe mawɗe ewa mawɓe ngala hayso woni noon mawɓe ɓe hakkillaaji mumen ene kuuta e hakkillaaji ɗe wiya wonde mawɗo soodani ganndal ɓoye wuurde mawɓe ɗon woni fof ewa ene mballa yimɓe e baŋnge wasiya baŋnge haqqille baŋnge haqqille kañumen nganndi nganndi renndo yimɓe ko nanndi hen ewa kono sukaaɓe ɓe ko ɓen ngoni ɓe ngannduɗaa so tawi ina carse wonde mbaɗe nanngam mbaɗe nanngam mbaɗe nanngam koye sukaaɓe ɗum noon daña ko ɗum noon ina sembina jooni noon tijaniyankoɓe ɓen kadi ewa sukaaɓe nanayi mumen yedda haa ɗum ɗoon sukaaɓe nanayi maɓɓe sabu kamɓe fannu maɓɓe maɓɓe mbaddirta kamɓe noddaago fewde bida oɗo ɓe jogii ko geese ewa wuro fof eɓe mbaɗi ɗon neɗɗo so a ƴeewi wuro ɗe fofof seernaaɓe wonɓe ɗon ayi won sahaa ko wiyetee ziyaraaji alano ɗo fuuton ɗo kono ayde fuɗɗii waɗde tan seeɗa seeɗa gurel gurel ayi ɗeɓoyno guro ɗe fof naati hen naati hen ko baŋnge kiram gure fof han kadi awa ko newonno ndeɗe aduna na heen han kadi naati heen sukaaɓe fof naati heen ewa cukalel fof a yiɗii neɗɗo o ardo e hunde tan
ara kaw tuma han a hayna ma yahudi ay suha be joni ko mbara tecc de pelle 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 wuri an ko jele pelle suka da han ni fedde gidiraade ko nandi hen fedde fof ene wiye wena fawe bangi ziyara so ari ko nandi hen wo wiye wonde kaari an kanyen gardi kaari ene fana o an bangi ay o do be fodo timbe kono non ma sha Allah ay koy der den kadi dey koy der den kadi dey woni ko ummoto kadi na tawta sunna ko ummoto tawta sunna ko non ko buri hewde hen ko sugabe on arabbe ma sha Allah de wonno e dinal e wa da'wa ko Allah tan jogi dum an neddo bado o da'wi o an yamir da tan ko ya wat ko heddi ko Allah far ha dum to fayto yetoro. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته استاذ الكبير حياك الله. اي سؤال اخر منني شيخ فوزان نامدا الغورال دوم دوم ني بس فيديو ني سيركيلار فيو دي دوم ناج نان دو بن ريزو سوسيو هجي واجو غور نامدو مبل هل يجوز ان نقول للشيعة اخوان لنا مسلمين بي بي كو بي مصيبه ميدن او وي لا يجوز wone yimɓe kadi ne mbiya wonde laabi suufiyankoji ɗi won hen ummi ko e Shia eyyi laabi suufiyankoji ɗi won hen ummi ko e Shia eyyi joni noon so tawi laabi suufiyankoji ummi ko e Shia Fawzan ne wi wonde sellata mbiyen koɓe ihwanuna est ce que eɗen mbawi wiide ɓeɗo koye musidɓe men walla en mbawi wiide koye musidɓe men ene sohla ɗon kadi nasiha ma hen e hiwar inchallah. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سؤال آخر سيدي الأستاذ كوريجي من تيجاني ينكو بأبي كيوي ندر دي سني ينكو بوحابي ينكو بعلمين وحابي ينكو تي سني ينكو مياني فو بيد هورمو ميدا ييد مين كامي ميدا ييد ميدا نند سني ينكو داريد وي هورمو مين كو بوحابي ينكو kono kamɓe ko kamɓe mbi koye maɓɓe koɓe tijaniyankoɓe beele ɗum ɗo joni ko nunɗal ana inniri hoorema Mahmoudou min mi wima ko Abou mbiyatemi eywa somi wima Mahmoudou sa wi kam Demba firti ko a nunɗani par ce que min inde ne innirɗa hoorema nde ko nden innirmami nden noddirmami an inde ne mbimami ko nden mbiyatemi nde a jaaɓa noddirdemi ɗum ɗum ɗo joni ko seknoradeemi walla ko wasde nunɗude walla hol nasiha hol faamu ma hen an barakallahu fik. Ceerno Abou mi salminima mi weltima e ngalɗo kadi namdal ay siyankoɓe ene woodi hen ɓe ganduɗa eɓe kewi pecce eɓe kewi pelle kono noon so tawi a laatima fedde hen nde ganduɗa yennode yumma Aisha ina haala Abou Siddique biyahe bonde ina haala Seydina Oumar aussi biyahe bonde o ɗo addota ko mi juule caggal mum mi wawa wiidemo mi wawa jogasi sharia tajje lundade haala wonde en mi wawa ittude maɓɓe ko ɓoggol l'islam ceerantagal caggal ndeɓe ceedi kono min kadi ewa min kadi mi haala min kam ɓernde juulde caggal mbiya woni en kadi Imamu Ahmad en kaade ɗum ɗon neɗɗo mo ganduɗa o jennowo yumma Aisha ene yenna Abou Siddique on ko laanatullahi aleyhi nelaaɗo haali sa sallam o wi wonde man sabba ashabi fa aleyhi laanatullahi walmalaikati wannasi ajmain kala jennuɗo sahabaɓam ɓe taw yo kudde Allah woni makko walla ni kudde Allah woni makko kudde malaikaji woni makko kuddi yimɓe gone makko ha ñani tan ɗum noon oɗon min mi wiyatama ko bandam mi wiyatama ko ahi kadi min ewa hay hunde jotodiral gotal Allah so tawi noon min kawre jama o juulni min mi yaltata on jama mi juulata caggal makko ewa huno kam noon mi wiyata ko ganduɗa ko sariya hokkani mi wiyta mi wiyatama ko keeka kono o min haala kam wonde oɗo Allah woni mo ganduɗa jiimo mo jiimi makko ewa ceerno Abou ko hono noon kadi ewa tijaniyankoɓe kam kala hen mo ganduɗa jaɓɗo ko siyankoɓe yennoɓe yumma Aisha mi yiyani ɗum kam tawa saabu min kam
tijaniyankoɓe oñi ko fof min mboɗo seeɗo kam woɗe ɓe jiɗinilaaɗo Allah, walla ko ɓe pakketin ɓe ni e wiide ko ɓe jiɗinilaaɗo Allah ko, sabu Allah kam ɓe mbaawa yiɗde ɗum, sabu Allah yiɗde Allah ko wi ko herewde nilaaɗo Allah, ɗum eɓe ngoddi ɗum. Kono kam eɓe noddito wonde ɓe jiɗinilaaɗo Allah, eɓe kaala kadi Allah saabaaɓe. Ewa, so tawii noon tabitii noon won tijaaniyanke mo ngannduɗa jaɓan ɗo si iyankooɓe e ko kaalata ko, oon kadi tijaaniyanke mi watti ɗum kadi fofo min hum. Ewa, jooni noon ewa ko ɗum woni on baŋnge kamɓe e si iyankooɓe fof, mbaddami so tawii ɓe nanndii ndeen yiyande ko ɓe sikkaani ko, machallah. Amma noon baŋnge kamɓe suufiyankooɓe innirdi en wahaabiyankooɓe, wonndi ni ko hay inni nde ne jalnii ni no arde e maɓɓe ni, sabu ɓe njiɗ ɓe kaawanii en sunna wal jama'a o, eɓe nganndi ndeen innde ummii koye ladal. Jooni noon ɓe njiɗanaa en ndeen innde, ɓe njiɗi riwtude ɗum, ɓe ngalaa taw e pakkare en, ɓe ƴeewi Mouhammad ibne Abdou Wahab gamminnooɗo tampinnooɗo sirkiyankooɓe e yimɓe bida'a, hara nde Wahabi heen haa Allah walli mo o fooji, oon watti ɗum gaño mawɗo. Jooni noon oon wiyetee ko Mouhammad, baamum wiyetee ko Abdoul Wahab. Jooni noon ɓe mbaawaa wiide enen kadi Mouhammad yankooɓe, ɗum ɗo ɓurnoo haande, sabu oon so tawii ko oon woni mo ndewɗen, wadde ɓe fonnoo innideen ko Mouhammad yankooɓe, ɓe mbiya aɗa nden kadi nden innde nden innde ko lobbere, nden ɓe dañata succé, nden yimɓe ɗoota maɓɓe. Ɓe mbi wonde yoɓe ndiw kadi ɓe mbiya kadi abdiyankooɓe kadi ɓe mbiya kadi alaa hay nden kadi ewa, sabu neɗɗo fof ko abdu. Jooni ɓe ɓeyi wahaabiyankooɓe, ɓe ndiwi ɓe ndogii toɓo aɗa ndey, ɓe njane ilam ayi. Jooni noon ɓe inndiri en Allah o kisa wahaab ko Allah, harmi neɗɗo innireede wahaab, neɗɗo wiyetee tan ko Abdou Wahab, Razzaq neɗɗo wiyetaake Razzaq wiyetee ko Abdoul Razzaq, Karim neɗɗo wiyetee ko Abdoul Karim, anndey Rahim ko Abdoul Rahim, a waawa wonde ɗum aan waɗa haa tan ko Abdou. Jooni noon Abdoul Wahab o baawu Mouhammad ibne Abou Wahab, ewa ɓe ngaskitini en e muɗum, kono kadi ɓe ndiwi ɗum, ɓe payitoo wahaab o, ɓe mbiya en ken wahaabiyankooɓe. Kala sunniyanke noddiraaɗo wahaabiyanke yo wii naam, no Cheikh Oumar Fall wii ni, wahaabi wallahi 100%. Min de so ɓe dañi ko ɓuri ɗum ndiwa ko ɗum gonami wahaabiyanke, askitineede e wahaab, Abdoul Wahab, neɗɗo fof ko Abdoul Wahab, wahaab ko Allah. Ɓe nganndaa koye mbaɗi ko ɓe ndog tawa ɓe ñane ilam, ɗum woni haala kaa. Eyo, annene kadi amin njetta Allah, amin duwano ma dental ngal fof no duwano ma, no ruttuma teddungal, woppudema waktu ma e crédit ma e jooɗaade ɗo, aɗa jaaboo su'aluuji e ko nanndi heen ɗum noon. Yo Allah waɗ ɗum e misan hasanat ma, barakallahu fik wa ahsana ileyk. Yo Allah waɗ barke e nguurdam ma, waɗa barke e ganndal ma, ɓeyda ganndal ngal, waɗa heen annoode, barakallahu fi jami. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haa jooni ko nafsu su'aal o, mbimi hol nasiha mo ndokkata sunniyankooɓe e ɓe sifa amma o khas tan wonɓe ɗo e dental he, holno ɓe mbaɗirta da'awa haa yimɓe ɓe paama hono waaɓeeno maa ko paami ko, eeyi holno laaɓirton deedi waaɓeeno amen haa paama hono ko paami ko, eeyi ngarta e kitaballahi e sunnatu rasul sallallahu alayhi wa sallam, hol nasiha mo joganiɗaa dental ngal. Eeyi, oɗo woni su'aalam taali. Donc en njetti Allah, en duwaniima denndaangal wonɓe ɗo e dental he e khas tan gardiiɗo dental ngal Cheikhuna Jalil Cheikh Alsane Ba hafisahullahu waraa. Ewa, e reenɓe njuɓɓuɗi dental ɓe ko wayno Cheikh Mukhtar Li en, ya Allah Malika en, ya Allah Sow Moussa en, ya Allah e Basum en, ya Allah e momi limtaani inni mum fof oon ngadoriiɓe. Eywa, en duwaniima ɓe yo Allah juutno balɗe maɓɓe, moƴƴina battane maɓɓe, kadi ko waɗaa ɗo ko heewi famɗi, yo Allah waɗanen ɗum haalisan li wajihillahi taala, yo Allah waɗanen ɗum haalisan li wajihillah. Eeyi, kala heen ko feewi ko rewi laawol e koye joomiraaɗo subahanahu wa taala, kala heen kadi ko ooñi ko rewaani laawol e ko waasde men timmude enen waɗooɓe yeewtere ɓe e cheytan. ɗum noon, wa sallallahu wa sallama ala nabiyil karim. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
بارك الله في جميع. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحسن الله إليكم يا شيخ. أو ما هو أدو وانا السؤال تالي. هل وسيا مو نكرا مسيب بما سني أنكوبي. هل وسيا مباشيو تدا سني أنكوبي خاصة وان بدو إدنتالي هوار سني وصوفية. أيوة هل لاول هل أسلوب دعوة ما بيجتها. Pour haɓe mbawa dandude bandiraɓe maɓɓe wonɓe laabi ɗi hol uslub moɓe ƴettata wawde faabade rendo ngo e garta e laawol peewal garta e Allah wi nelaɗo wi eyyi garta e sunna mi arta fokalo wasa judde. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Laawol gongol ceerno Abou mi salminima laawol gongol. Wallahi ewa wasiya mo mbasirfami hooram wasiya ɗum kala musidɗo banndu ɗo henno ha tengti noon ahlu sunna wal jamaa ha tengti noon noddoɓe bange dawa o o jokkade uslub mo Allah wino nelaɗo so tino nodda ahlul kitabi wala tujadilu ahlul kitabi illa billati hiya ahsan. So tawi ko Allah wiyano ko nde nelaɗo alan haalda imen enen julɓe wonde horon jettodiri e jom kitabe en hono yahudi an nasara en so wona e mbadi ndi ganduɗa ɓurdi yode. So tawi ko ni ene mbiyeɗen eɓe ganduɗa gona julɓe ala ko haali noon mo ganduɗa gowɗuɗo seeren tagal ngal nelaɗo Allah ɗaɓɓanno e bawmo jinnaɗo muɗum jaare mayde hono Abou Talib yo wi noon ewa en dañi neɗɗo mbiɗo noon ewa no wawi waade foof e gollo konngol ewa moƴƴi ko jaarine makko e bange newaare andey oɗo ula sabidi rabbi kabil hikmati waluma wa izatil hasana wa jadilhum billati hiya ahsan kadi Allah no wiye Qur'ana wala tastawi lhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa ida allazi bainaka wa bainahu adawa ka annahu waliyyun hamid ewa neɗɗo so tawi a waɗama bonandiral yoftoro ɗum moƴƴere wa moƴƴereta naan enen ken dawiyankoɓe dawiyankoɓe Allah no jarrimo hen ewa sahanna ko metti ko ganduɗa muñata ko ni kono noon an mbiyeɗa ko yamuñ muñ tan won mbiyeɗa ewa sa muñi ewa jugdi muɗumna hen. So tawi noon ewa wona hunde nde ganduɗa nde mbawɗa muñde oyo neɗɗo o yaaha ha département ƴetto ma an kam oto fuɗɗuɗum oto fuɗɗuɗuma kono sa fuɗɗanama so neɗɗo fuɗɗimama a wawa muñde aɗa jogui haqqe yewde yettade kono noon oto oto yewde keerol yewto tan kaɗa ɗon ewa o wi waɗma foof ƴewa ane ko doftoruɗa ɗum doftoɗa dosi so tawi aɗa ceehay muñde kono noon muñde nde ɓuuri ɗum ko wasiya gadano wasiya ɗimmo o ko mbasen toɗɗade mbasen toɗɗade ɗum ɗo noon ko wasiya mo ganduɗa ɓewɗo e hooram e hooram min e hooram ko kalami ko ene wawi mi taho mi totto neɗɗo o tawa ko ɓerdam addiri noon tawa ko yewtere nde addiri hono noon ɗum ɗon noon tawa neɗɗo seera ha e tatade ɗum noon gilay dow hooram wadde mi wiya hooram wonde aha yomi was toɗɗade enen kadi heddiɓe kadi mbaten toɗɗade neɗɗo o toɗɗoɗen gollal ngal cifoɗen gollal ngal saabu peewal ko Allah jogui aɗa wawi wiide neɗɗo o askitine makko mbiyamo an ka kuɗaɗo janggo jaam ewa o naata e sunna wal jamaa ganda e konngol ngol saabu konngol ngol wayrata ko tawa neɗɗo o mo mbinɗa ko kuɗaɗo o waylima nde wonno a ɓamdani emo ganduɗa pewnowo o pewnowo wona andunoo gilede kala ha nde aɗa wiyamo ko kuɗaɗo ina andi wonde wona kuɗaɗo ayi e on saaha Allah no wawi fewnema konko ewa oñma an saabu alay saago konngol ngol jogo joomum so tawi ngol fayani toon tan ngol artata koye joomum fitti ko joomum o wadde natta waade no wano ni nde wiyata noon de ɗum ɗon noon wadde yoyyumen ndeno ɗum no fewi no fewi ewa neɗɗo noon mo ganduɗa no ko mbaɗɗo deftere noon a deftere noon ha jangguere de jangguere so haali deftere maɗo ko rewani lawol tan mbiperma ɗo ko fenandi parce que en kulani hen lawmata lawi ɗum ɗon ko ni tan ewa machallah ko heddi ko noon enen foof noon fam ko yaaji ɓerde tan yaaji ɓerde tan wona duko guese meɗen guese baaba walla galle walla oto walla o nandiren ala ɗum ɗo ko bangge dine bangge dine o ewa mo mbaɗanten o on jogino yijiri ko noon tan mbaɗirten en gaddata façon goɗɗo ewa ɗum ɗon ko tinare tan kadi e neɗɗo foof kala kono haala hen kono yewta hen yarawno jogori ɗum gandal so tawi namde ngar yitawno wawi ɓistode hoore mum hen ewa machallah ewa ɗum noon mi salminima ko ɗum noon woni ko jogui min ko mbawmi jabade no feydi so
السلام عليكم ورحمه الله وبركاته هوار سني وصوفيا ان تلمي دنتل مرفوع كوبال استاذ من عندنا ما من انا نام دل دورو فنان الا نام دل قال عراني ايوا الا استاذ جنجين بولار ولا جنجين بولار ولا خمنا ديلا نوي بولار ايوا هايني الا ديكري جومول دفتر واتر نيي ديكري جومول كو ير دورو جالو ويندي دفتر ني اي مين دي نو mbeɗa yinno jubbanede hen seeɗa tawi aɗum hedde ma ha joni mbeɗa andunno ɗum e ma kam eyyi mbeɗa yiɗi tan jimol gotol Pulaar tan ha yimɓeɓe ganda kadi oustaz machallah ko yigguitani ko woni ko yigguitani ko woni ko eyyi mbeɗa yinno kam ɗo e yewtere nde gasde kam hay sinno ko vocal tan mo mintaji ɗiɗi walla tati walla nayyi a faami de eyyi uddira ɗum yewtere nde inchallah ɗum noon barakallahu fik wa ahsanallahu ileyk. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ceerno Abou addi haala ma kadi gomɓe ɗe wallahi Pulaar o mbordinde dilla hen e banggue cellu ko ɗemgal ngal mbordilla hen ha joni mi suwata o gaynude witto ngo mbaɗami ko faare banggue cellu ko Pulaar o ewa banggue jimeji anon kam mboɗa wayira ɗum no fewi no fewi sitono oɗo dumone fof kam mi wayri ɗum no fewi no fewi ndigiri jommolo noon ewa won deftere gotal wuura amen ewa ene ñaguimi saaha fof mi ara mi jubbana ɗum ene hunde e ndigiri jommolo ewa hay ɗum kadi mi wayi ewa joni ɓayde ko noon mbiɗa tan ewa mi addanma tan ewa gimol gotol e jime Pulaar musidɗo meɗen ceerno meɗen yallah ɗum yafomo Seydou Oumar Ba yimno ɗum yimno tan ko mayde beele ne wona waajo o wi ko mayde aduna weeli ko weeɓani duumade jaɓi wurnude e hodnude jaɓani sasnude ni jojam eggani mayde ha demmi dayde miijade ireede e leydi e sayde ina addanami fayde tawa mi wontata haalde saka dene ŋaalde mi wontata ñamde e yarde e yewteede mi deŋata haalde e taareede e gaajodeede tuma nde mbayratmi foofde e fooccaade e o aduna momi wontata ruttaade yiɗɓe sehilaaɓe mi wonta jooɗodaade mi annda holfaaɓe mi ngadanam e mbattanam ittude jogolɓe mi soomde e hasnude e roondaade nde ngoyeteemi mi haɓanta ko tinde e finde mi miijota ko haɓtaade taw gillino mbettami feertaade woyi neɗɗo keɓorɗo ngaska asaneede e tellineede leydi ngulndi e ɓuumndi asaneede e joorteede kirimmeeje faweede yiɗɓe mum seerndeede woyeede balɗe e nguurndam yejjiteede battanam fof koye ɗe genaale dorƴiteede sahaaji yewtere yewtireede e saytoreede e ɗe genaale wirteede daña siftoreede kono dañataa yimɓe newtoreede mbate alaa kolowi mayde hami daña haɓeede nawane to nde artataa mi waasa naweede tawde ko en yahooɓe mbaasen neemnaade e gollaade nde njaaɗen fof ngonen saasɗo caloɗen yejjiteede maayi tan ko mo ɗaccaani hay huunde ngam siftoreede oon kam yo anndu ɗoon e balɗe o wonta saytoreede Seydou Oumar Ba e daande Mamoudou Abdoul alhamdoulillahi rabbil alamina wassalatu wassalamu ala rasulillahi nabiyina muhammad sallallahu alayhi wa sallam assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ɗuɗal men alhiwara sunna wa sufiya émission men mbiyeteɗo amma bi nicmati rabbika fa haddis machallah koɗo men galle ceerno men jinnaɗo men Mahmoudou Dem machallah Mahmoudou Abdoul Dem jazakumullahu anna khaira eyi kono noon tii kadi ɗo juɓɓude dental ngal denɗo men Abou So marar sallah si dendiraaɓe ɗiɗo hannde kam mbaɗa anndi saaki ñebbe o hannde o meccat feccude ewnoo ko inviteeɗo wona coosoho walla camtoho walla jaajoho walla ɗo kono on ɗiɗo fof onon ɗiɗo fof on ngoni ñaamooɓe ñebbe ɗo noon meccat feccude kono noon mami noddu baydi cam fecco on inchallah saahi ñebbe o jasakumullahu anna khaira draman min welti wona feewi
yo Allah subhanahu wa ta'ala wadana moƴƴere, yo Allah jurno gurna mon moƴƴina battere mon tawno gurna mon ene wayi vraiment nafoore e umma islam. Yo Allah selli noon sembi noon hokkugol mon haaju mon e hammu mon arde e notade noddago amin humnude aadi hakkunde amin e moɗon. Yo Allah subhanahu wa ta'ala yoɓon moƴƴere, vraiment min beltimo no fewi no fewi no fewi no e denɗi ko adi mbiɗa adda namdalam e ngol ɗo jumol, vraiment angol yurmini angol kadi waɗi fayi. Allahu akbar. Wallahi ɗen jiginoo kay mawɓe ɓe ngannduɗa taw ko pulaari on ko ɓen jogii jimɗi ɗi ngannduɗa koɗi tawhid ɓol, kadi koɗi waaju to wonande aduna. Sa ƴeewi ngol ɗo jumol joni e ngol ɗo jumol ngol yoni waaju ati ko haare maayde ko ndeysan. Allahu akbar. Eyi paama noon an kam mi cuwa sirde taw en cuwa sirde taw kono ɗiɗo jimi vraiment ene moƴƴi e renndo haa senke renndo men pulaara enen e ene waɗi fayida no fewi. Jasakumullahu anna hayra, barakallahu fina fikum, a weltanama no fewi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhiwar sunnawa sufia ɓeddanago siɓi tindumo on cellminama e kowal ɗumɗowanama darɗama duwama yalla waɗane jaam yalla ko ettimmode moƴƴere. E gueɗima invité men ɗo noon baaba mum dem stage jalil ɓeddinde Abou So, wallahi wayno wayanɗo oustad Mahmoud Dem hani an yo ɓuuɓe sunno inchallahu rabbi adduwanama tan no fewi. E jaam e joguino e maɗa namdal ko faade oustad el Jalil Younous Ibn Ali e gurdama ko oɗo gandodirɗo oɗo gandodirɗo ɗinɗo laaɓen ɗum. E so allimo kadi heewi kadi ko bidankoɓe mbiyata wonde ndew nattunode wode koye nder suudu makko balɗe tati aw ñoli ɗinɗo laaɓen so tawi wonko kumpiɗɗa ten e kadi so tawi kadi a tawtora majileyso makko. Hasa higa fillah Umar Abdoullahi Mbaye, yalla waɗano e jaam yalla ko kentimmode moƴƴere jokke golle. Wallahi Allah weltanama haa no fewi wona seeɗa inchallahu rabbi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɗo mi salminima, yo jaam Allah woni maɗa Cheikh Oumar Ibn Abdoullahi, yo jaam Allah woni maɗa mi salminima, mi weltima nawde mangal. Wallahi sosi ko bilhaq gonga mine Younous mi meeɗa salmodirde. Mi yiimo tan saha goho 79 walla 78 nafot mi ngaɗimi arde nafot jimamo ko ñande mawɗud. Younous ne aadorino ñande mawɗud kam ko o waɗat koye dingral tan e beddaji tan nafot ɗi tan bedda tan mawɗo tan dingral mawngal. Yimɓe ngara kañumen jahara mawludaji ceernaɓe jahata koto Younous omo haalano yimɓe ko faate bange sunna ko faate bange bidaa wonde kadi ana dewi ewa wadde ko faate mawɗud ko kadi koɗi ko bidaa. Kono kanko waɗani mawɗud kanko waɗata ko daawa makko haalande yimɓe ko woni sunna ko koɗi bidaa. Ɗum ɗo noon e nden gon yeeso ewa cukaaɓe machallahu nden nasoto ko ɓuri heewde sukaaɓe a bare kam ewa en jahano fiyade ewa to Younous ɗo. Amma noon maayde makko nde mi nantan o maayi ewa tawanimi nasot ni tawimi ko mbaɗa woni Fouta ewa kadi ewa ko wiya hen ko biyate tan ko biyate tan ewa tan kono ko wiyede wonde Mamoudou Dia winamo ni ma winamo ni. Kono noon ewa kanko Younous e gurna makko o rutti Mamoudou Dia eko nandi hen kadi haqiqa ko wiya ɗo ko wonde wona gonga aygo fanati wonde gomen. Younous meeɗa telde, Younous meeɗa telde, Younous kala ɗo ne garɗa galle makko mi kam yiyaani. Kono yehoɓɓe ina kaala wonde ewa ko dente ngaraha dental ngal ɗo ara tawa ɗon denta gongal ewa hawo seertae ɓeeɗon ewa ɓeeɗo kadi ngara kadi ewa sabu fof di ko arɓe juuradema tan ne salmindemo. Younous meeɗa wonde ko saha ɗon no maaya ewa yimɓe galle makkoɓe tan ngami ala ko haali noon hoddiɓe koeko ɗum ko haala ewa machallah. Kono min kam mimeeɗa ewa jokkodirde e makko sa Allah. Wallahi mi heeɗima noon bandaji makko joni wallahi mi salminima. E ko wona ɗum ko en nani mbiɗa jaggina laawol tijjani kadi en nani kadi no jaggirɗa ɗum ni kadi machallah Allah kadi hokkima kadi famde a woppi e jinno andude
e namdal men ko faate laawol fijjangol hol jagginɗam hol dokkuɗomo yurdu eɗen jinno andude kadi no ɗokkeɗa yurdu nde hol sarɗiyeji kaalaneɗa beele ko sarɗiyeji nogas e tati ɗi kaalaneɗa walla ala beele kadi no kaalanɗa sarɗiyeji ndi a jaɓi ɗon ɗa ɗo dokkaɗa yurduɗo inchallah rabbi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ceerno Moukhtar Seydi Ly, mi salminima yo jaam Allah won e maɗa. Wallahi no mbiruɗa ni tan ewa na deme nde tam ko feere hamanno ɗon ewa na andimi noon hokkimi lawol ngol ko afo ceerno Ndiaye Ba ewa ceerno Ndiaye wiɗoɗo ceerno Ndiaye wuro babaɓe miyi ko afo ene wiyee Alhaji Oumar ceerno ya hammuɗum ewa ko on hokkunoon on nden kañum wonno halifa makko onde maayi nde rewe mum ko Amadou Diagne Ba ewa joni noon ko koddagalle maɓɓe wiye ceerno Hadi Ba o won noon halifa o noon ko gunata naji ɓeeto kam ko tiwani tiwa won naaɓe ɓaarino koye tiwa won kono kanko oɗo joni gonɗo halifa o ɓaari kanko ko bayinaji o ɓaari ewa joni noon nde o hokkatami nde naamde ɗiɗi walla haaluɗoji ɗiɗi woni hakkunde amen o nanndimama e mbatamora wonde salli tawñen heen wonno ko aljuma mboroyano juuroyaade naayɓe ɓe juuroraade heen kadi ewa koree jam tawana men e ko nanndi heen ewa fayide o tan bamude ɗe ko juurade min garti ewa o wiikam mbata mboro wonde salli kaalamoma noon labinamama haala mboro wonde salligue juurogolje bamude ɗe o wiya o sallige tan min eyi minne ko mboro haalanma tan par ce que mbiɗa woɗo kumɗo goɗɗo heen o wi tama ewa sa nanngi laawol ngol ewa ko aɗa wirda wawifa ewa a wirda lagim ewa asol jumati so fewi alawol nanguma awa aɗa tawtare ɗum ewa gasi hunde woni ko wi mbima ewa ewa tam aɗa wawno aɗa wawno wirdo mbima aha mboro wawi nde wonno min galla men allah hoddita min emin fotata tan koye jaama mi wawi ɗum gila mi wawani janngude mii suwara o jofnude allahl goto ɓuraɗo wambami sawto faati juma oto ewa ɗum ɗon kam ko hunde ngannduɗa hay sa wonano juulɗo ni ewa sa hodde jama tan ewa a wawa ɗum ala ko haali noon bamma ko tijani hen ko yumma ko tijani baɓe kadi ɗum ɗon no ene sukka noppi maɗa jama ñalam wimbora wawi ewa ɗum waɗi hay hen goto wiyata jangini kam ewa wona jawhatun kamali wona fatilima kode oɗa ko heddi ko ewa machallah koni woni alhaali o. Assalamu aleykum warahmatullahi wabarakatuh. Waaleykum salam watullah ceerno Oumar bin Abdoullahi. Wallahi ewa mi jaaɓima ɗum ɗon aywa ala mi jaabake ni sala sobrullah sabu o namdi ko beele mi janngu ngal mi janngu ɗemgal ngal ɗemgal ngal mi tawngal wonde ko pulaar haalate kalam kañum jewtan mi joni noon bindol ngol noon ewa mi janngu jiimi alkule ɗe sabu saɗa wawi ɗemgal parése tan ewa addanama alkule ɗemgal aram pulaar ngal alkule ceertude ɗemgal parése ko alkule nayi alkulal ba alpulal ƴa alpulal ɗa alpulal ma e walla joyi ni yimɓe ɓeyde heen ña ɗiɗo nayi ña e nga andey e ɗa e ca andey e ɗa ɗiɗo ɓeeɗo alkule ɗe ngala e ɗemgol parasin kono ɗe jiitanama feere hade woppeede alkule ɗe keernaɓe mbanno alkule keernaɓe mbanno ɗen ala jiggoyaade alkule kese alkule ɗe yimɓe kuutoraaki e parasi ngal ɗe ko ɗeɗon alkule lomtoto ɗe yimɓe cohli ɗe ko wayno jooni alkulal ɓa ewa alkule ɗa hira gettu keer gettuno wonde ko alkulal v alkulal ƴa ko alkulal x kuutoraaka e pudar alkulal nga ko alkulal na ene wonde alkulal qui alkulal ña ko na en mo espagnol o tawno waɗi accent circonflexe dow muɗum to
ɗum ɗo. Kono noon UNESCO ari wi wonde jaɓani alkule ceerɗe, wi ko alay saago tan yimɓe kowtoro alkule joni e ngannduɗaa alkulal ɗa ko ma ko kofa e ko nanndi heen. Addanni yimɓe caɗele tan, yidde addanni yimɓe caɗele tan. Kono noon kam ala ko nanonoɓe heen ni saka eɓe mbiya wonde eɓe cuɓano yimɓe alkule. Ewa gasi ɗum ɗo noon ne nganndumi alkule ɗe tan nganndumi ko fooɗata, sabu ko fooɗata kam jangoɗo ɗengo arabe nanndi. Ewa ne woodi ba e buu e bi, ɗum ɗo noon kadi fuɗaro hade ko hornan tan, ko fooɗata ko konon tan. Alkulal ba fooɗa fooɗirta ɗum tan ko mbiya ba walla mbiya buu walla mbiya bi, ko ɗo tan foti. Ewa jooni noon ewa gasi min noon han kadi gonmi rewidaade min witte hooram, te wonno han kadi mi dañi qaa'ida mo ngannduɗaa to baŋnge ewa nahwiya to baŋnge ɗengo arabiya. Mbimi aha mi fawo heen mi ƴeewa ɗemngal kural ngal ko haa hannde ko heen gonmi mi suwata o ewa gaynude ko mbaɗami ko wittogo. Ewa machallah, mi salminiima. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ceerno Moukhtar, hore ngoddoy min nanngugolom wirdu diwaani lewru tawi Allah waɗi musidɗam gooto nemo mi nattor gayna ina arti kaddaɓe les ni. Kono noon kañum wona tijanianke ari jaabi salminoyde ɗum. Mi haalnima kam e daarol amen he wonde min mi ɓamti simmi subaka gooto caggal nde nganndumi wonde ɓeeɗo oɗo wirdu ala ko sali e baŋnge cagarte. Kono ne wiyata salo simmi min noon simmi wadde mi jokkote simmam ɓayde ewa waalde ewa nanude cuuɗi sukaaɓe sohron ton soone ewa mbomono ewa ko ngannduɗaa aresaani men wona haydara gonno e men tan aɗa wadde e men waɗi geɗe tawa aɗa jogii pruse maaɗa wawa sellude ɗum ɗo aamno sella e huunde dewal Allah tawa simmi wawa mimi simmi ɓuri koye ɓuri min e ko jiimi ko mbaɗɗon ko jama fof ko mbattumi ko timmaani lewru ni ko nanngumi laawngol timmaani lewru ni tawa min woppi jiimi Ousmane no Djibril Sidiki mi wiya noon jaami galle mumen tawa salminoyde ɗum tawa min waɗa ar hay jooni mbo dakka muru e gerte mbo yara kaasuji mboɗo fooɗa mesujam mais wonndornoo ko ni anndude sistude walla ko nanndi heen nde wonno wona hunde tiinnoonden ew mbimi ko fawtude feloore tan kadi usa felooje ɗe tan ɗum noon addannoomi naatde heen dañmi tan nan kadi jaatiiɗo goɗɗo mo wonaa kamɓe tan ewo naccude gooɗo ngonaa feddaame ko kadi min jiiɗa kadi fakko ni kamɓe wone mo gorrimi woɗanno honno fayida o tan min ko mi alaa silsile e ɗum ɗon kadi mi sohlaano ni anndude ɗum nde wonno wonaa hunde tiindemi min jogoraano wiide mboɗo ɓooya heen ɗum waɗi ewa himmaani mumen feewi saka anndude silsilaji ko nanndi heen seydiji. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Kiwaata kunde sunna e suufiya on calminaama on njuuraama on naamndaama kadi no kirduɗon quoi. Vraiment yimɓe mbeltima no feewi kadi wayi no wayatnoo quoi. Don Baye Seydi Sow barakallahu fik no ɗowirɗa émission o et puis kadi oustage men Dem ñebbe vraiment wallahi min mbeltima ko heewi kadi faamama kadi janngaama kadi e oɗo émission quoi. Vraiment an kam gouvernement c'est une école quoi, vraiment c'est un parcours ko noon tan gueɗe ɗe kam aɗa maitrise ɗum no feewi quoi, donc yo Allah nuurdin ganndal ngal, e on jaarama no feewi, yo Allah yoɓon moƴƴere vraiment. Min kam min mbeltima no feewi, beltama no feewi haa bon ramaa mi ngarten pour waawde posé question ŋaaji quoi. Alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahabati ajma'in wa man tabi'ahum bi imani wa ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. On calminama on ñaganama Allah moƴƴere en woni e weltare no feewi machallah. Kadi hannde invitation ceerno men denɗi men ceerno Dem weltanade mo feewi e parcours o e fof on ko puɗɗen heen heɗaade fo tabarakallahu. Ñaganaade mo Allah tan moƴƴere nde Allah ɓoynatamo e jeeta meɗen kadi ko jiyaaɗo Allah mo ngannduɗaa fo tabarakallahu. Oɗon mbaawi noon luutondirde to baŋnge jiyanɓe eyi. Kono ceerno Dem kam wonaa ganndo kam ɗum kam mbi sikki huunde ko bonnude énergie mum tan.
ñaanam Allah tan yo Allah yalla hisnan ko daña ko hewde fam di Allah wat dum nurani wona kati ko ina runtine gilay almubbe ha keceje ina webi Allah tabaaraku wa ta'ala kadi sefa fikino mo hala do no ko don enan kam don jibina de 77 mo wi naas do enan ko den jibina den don cinema o do mo cinema alkarim wa sa taw am an haare ko te sefa fikino kam cinema alkarim hakkun don to on digil digil tek zakko en don on digil digil ko don kam badden programme men ha 84 don nangu den ekol wadde do wiato do kam eden gan don fi ko na dum ko fatabarakallah ko hollide tan ko jiaade Allah moj kadi ko tin saafof ay so yi arade pergitte ni amun duma les o hebbirama o holluma so wadi so wayini buata nang wonde nangam wadde eden gan seddima non tam yimbe dow o tan wari mbiim ko heewi hen dow o kam wat yimbe be goddo hen kon wadi gednan hen na ha na hebbite les te dum buru wadde ngartam wadde din non ko bangi yimbe so gondi tan saafof pergitte mbadda e kay ndo tan holla kadi joomu kadi ay ko neddo jankinide do fi so nan yankinaare joni amin towndir joni mbay baade halde ma hanande hen kono kany fo wonde mawbe wonde andube ar wadde men cettuma mi lon ma dum kadi ko grandeur neddo wana neddo mawdo wawa dum non non la sallallahu alaihi wasallam o wino kanko di Allah wahyina makko e de o listikinto inna Allah ta'ala inna Allah hadis on yanno dum no yino Allah yum yo listikino e Allah yu Allah yamirimo ay yo listikino kadi woto wasa yoga wala am wi am wasa e wat nangamen kadi woto bewat e der yimbe e inna Allah awha hadis on inshallah e pour hollide tan kankam dina dum don am reeni dum no fe bang yankinaare be e fof ene de nyaagonom Allah yo Allah jinnu balde de mojina battale de inshallah kadi ko soyna ko soyna na moƴƴere ko fu kadi la rokkum fandinde wona kadi ko rontinte inshallah mawla inshallah neddo moƴƴe dendi men kadi tabarakallah ya Allah jinnu onon wonbe sababu kadi addude mu doone kadi onon ya Allah yobundir an moƴƴere nuno akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin cerno kadi do sey di babe salmini ma yo jom Allah woni ma e won fonti ojo deltana mi o sababu de ina lutu juri e ko milu da do ko dina gol juri jotti won wodi feewi e nan ngal fay fay yimbe sunna en e bare yontani na he fitiram kollagal ko no e wa mahdi ndema en gayna ka en ne ko nanti hen wallahi fof dendangal macci aduna de ndema nga awa e gayna ka e suudir bol wonde wona baylaka ande e fofof awo go e fofof e meni zagal ngal e tayra zagal dendangal dumenaji nganda ko bange ngurdam dum da fay neddo fof no foti yaade hen sabu neddo yidde yimbe ko pecceran be payetoran be fayga kono so yimbe fof woni e o yeyoɓe on coto jono ko ni tan kono noon ay sunna ahlu sunna wal jamaa fandimi hen noon ko yimɓe daawiyankoɓe koye mumen mbaɗa daawa tawa kadi gore fof ne jogui gollal mum ngal gollata ewa joni noon neɗɗo noon mo ganduɗa tan ko juuɗo tan ni henno mo ganduɗa o wona jom alluwal towgal yo gollir sunna makko e bangge diine makko kono noon kadi yo ƴew ɗo wuuri de to jaw go maccal ngal o wuuri de ko ɗum de neɗɗo de wiya ko yo wuur diine ala ko yo wuurde diine makko yo wuurde diine makko o wuurata noon ko wuure he ko jawdi jawdi ndi tan o jawdi noon ko jawdi daginde tan e jawdi ndi dega sabu neɗɗo yo ƴewru tan jawdi ndi o regata ndi nde fokkoto ndi yaa tawna dagi tan e laabi muɗum pewɗi kono noon dendangal mecce gonɗe aduna ɗo pagorteɗe ɗe yimɓe fof ko noddaa heen gila ceerno o haa almudo o hay fof ko noddaa heen goo fof o ƴeewa bangge mo yaari o e wo notoro on bangge liggoro on bangge wallahi ko kala fof gonga e foti wonde alhamdulillahi rabbil alamin assalatu wassalamu ala rasulillahi nabiina muhammad sallallahu alayhi wa sallam assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu bandiraɓe hiwara sunna wa sufiya en garde emission men haa ɗo
sikala en biltima en beltinima kadi ɗowowo e ɗo weteɗo vraiment en ñaguima Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah yeɓɓe moƴƴere en duwonima kadi en jarnima heeɗiyankoɓe men e namdiyankoɓe men e dendagal mo tongode musoñiɗo en calmini ɗum en jurima ɗum e en mbi kadi yo Allah subhanahu wa ta'ala hokku en wattude ni kadi dimanche garayo e machallah en ɗacciti ceerno men Mahmoudou Abdoul Déme yo ya foftoyo inchallahu rabbi jazakumullahu anna khaira onon fo calminama on jurama yo Allah waɗan moƴƴere inchallahu rabbi.